Kitaabu Taharati. Naam. Wa fihi abwabun samaniya. Naam. Babul awwal fi fadaili tahara. Qala Allahu jalla sha'nuhu, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Naam. O wi e nder deftere makko teddunde nde. O wi rijalun worɓe, yuhibbuna eɓe njiɗa, an yatatahharu nde ɓe laaɓata. Naam. Wallahu Allah yuhibbul mutahhirina. Omo yiɗi laaɓooɓe, Naam. laɓɓintooɓe. Naam. An Abi Hurayra, ƴettaama e Aba Hurayra, anin Nabi, ƴette e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, qala, o wi, Naam. inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran Naam. muhajjalina Naam. min atharil wudu'i. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Naam. Inna ummati, Annabi wi ina e leñol am he, yud'auna noddeteeɓe, yawmal qiyamati ñalawma darnga, tawa ghurran ko ɓe raneeɓe muhajjalina dooɓaaɓe. Naam. Raneeɓe yooɗɓe dooɓaaɓe. Naam. Alle maɓɓe yooɗde. Ghurran muhajjalina. Naam. Raneeɓe dooɓaaɓe. Naam. Sibu holɗum? Min asaril wudu'i, batteeji salligi maɓɓe. Naam. Ɗi ɓe calligitono Naam. to aduna to. Naam. Allah wi, "Faman istata'a minkum," kala e mon kattanɗo. Annabi wi, "Kala e mon kattanɗo an yutila ghurratahu," nde o junnata, a nani ndaneeri makko, Naam. falyaf'al, yo waɗ noon. Naam. A nani salligi ko ɗo haaɗata. Naam. Kono sa nawi haa gaani, alaa ko woni heen. Naam. Sa nawi haa ga, alaa ko woni heen. Naam. Ɗum waɗi aɗa yiya won safalɓe, haa ɗo ɓe ngaddata. Naam. Ɗum woni Annabi sallam wi kala kattanɗo nde junnata a ndaneeri mum, ina waawi addude haa ɗo. Naam. Adda haa ga. Naam. Aɗa yiya, wona yimɓe njiya neɗɗo no salligo, o loota koyɗe ɗe haa ga. So waɗi noon, woto wi mo haydara. Naam. Nani? Naam. Woto wi mo haydara. Naam. Enen noon, Maalikiyankooɓe njaaruɗen, ko kaalnen ɗo, Naam. walla kaalnen ɗo. Naam. Mbaasen ɓeydude hay huunde. Kono so a yii gaddoowo haa ga, walla gaddoowo haa ga, woto wi mo haydara. Naam. Nani? Naam. Ɗum woni, rawahul khamsa. Naam. Wa anhu, ƴettaama e Aba Hurayra, anin nabiyyi, ƴette Annabi sallallahu alayhi wa sallam, qala, o wi, "Ala adullukum, mi tindinta on, ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya." Naam. Ko Allah momtirta goofi. Naam. Wa yarfa'u bihi darajati. O ɓamtira ɗum darajuuji. Qalu, ɓe mbi, "Bala, aha kay, ya Rasulallahi." Qala, o wi, "Isbaghul wudu'i alal makarihi." Naam. Wa kathratul khuta ila al masajidi. Naam. Wa intizaru salati ba'da salati. Naam. Fa dhalika ribat. Naam. Nani? O wi, "Ala adullukum, mbeli mi tindinta on, ala ma yamhu Allahu bihi al khataya, ko Allah momtirta goofi, Naam. bakkatuuji. Wa yarfa'u bihi darajati, o ɓamtira ɗum darajuuji neɗɗo." Naam. Qalu, ɓe mbi, "Bala, aha kay, ya Rasulallahi, e he ma Nelaaɗo Allah." Qala, o wi, "Isbaghul wudu'i alal makarihi." Naam. Ko salliginaade saanga nde welaani salligaade. Naam. Isbaghu ko juurtude al wudu'i salligi, alal makarihi e saanga nde jaangi, taw welaani salligaade. Naam. Waktu o jaran ma, Allah jaran ma, njummoɗa, calligoɗa on saha. Naam. A nani? Wa kasratul khuta e hebbinde taaɓe, ilal masajidi, fewde e jumaaji. Naam. Kebbina heen taaɓe. Naam. Nde haajuuji kaljin ma, ngacca haajuuji ɗi, kebbina taaɓe fewde e jumaaji. Naam. Ɗum ɗo, haza huwa. Naam. Wa intizaru salati, e fandaade juulde, ba'da salati, caggal juulde. Naam. E ɗum ɗo. Naam. A nani? Tawa aan sa juuli tan, aɗa fadi juulde caggal nde njuulɗa. Naam. Fa dhalikum ribadu, ɗum ɗo dey woni tonas. Naam. Ɗum ɗo woni tonas. Kala mo jiɗi ƴettude tonas, yo yaa ƴetta ɗum ɗo. Naam. Ɗum ɗo woni tonas. Naam. Nani? Tonas woni bénéfice. Tonas woni bénéfice. Gañaari keewɗo. Nani? Naam. Rawahu Muslim wa Tirmidhi, Naam. wa Nasa'i. Naam. A nani? Wa anhu, ƴettaama e Aba Hurayra, anin nabiyyi, ƴette e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, qala, o wi, Ida tawadda al abdul muslimu aw il mu'minu fa ghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilayha bi aynihi ma'a al ma'i aw ma'a akhiri qatri al ma'i. Fa ida ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'a al ma'i aw ma'a akhiri qatri al ma'i. Fa ida ghasala rijlayhi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'a al ma'i aw ma'a akhiri qatri al ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub. Wa anhu, ƴettama e Aba Hurayra, anin nabi, ƴette annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi wi, ida tawadda al abdul muslimu, so maccuɗo julɗo salliginima, fa ghasala, o looti wajhahu yeeso ngo, kharaja yalta, min wajhihi e yeeso makko, kullu khati'atin nazara ilayha, kala gofol ngol o ndarduno yeeso ngo, yalta e yeeso ngo. Bi ayni, masalan, kullu khati'atin nazara ilayha, kala gofol ngol o ndarduno, bi aynihi, gite makko ɗeɗo, yalta, ma'al ma'i, yaltida e ndiyam ɗam, ɗam o socciri yeeso ngo. Aw ma'a akhiri qatril ma'i, walla wattande toɓɓere ndiyam, toɓɓitojam e makko, bakkat o yaltira ɗon. Ko noon ne kadi, fa ida ghasala yadayhi, so looti juuɗe ɗe, kharaja min yadayhi, yalta e juuɗe makko ɗe, kullu khati'atin, kala gofol, kana batashatha yadahu, ngol juuɗe ɗe memurno walla fooɗiri walla nangiri walla gakkiri. Ma'al ma'i, wondude e ndiyam ɗam. Aw walla ma'a akhiri qatril ma'i, walla toɓɓere sakkitinde toɓɓidde e ndiyam ɗam. Fa ida ghasala, ko noon ne kadi so o looti rijlayhi, koyɗe makko, kharajat, yalta, kullu khati'atin, kala gofol, mashatha, ngol koyngal ngal yaano, mashatha rijlahu, ngol koyɗe ɗe njaano, ma'al ma'i, wondude e ndiyam ɗam, yaltida heen. Aw ma'a akhiri qatril ma'i, walla wattande toɓɓere ndiyam, hatta yakhruja naqiyan, ha yalta omo laaɓi, min adh-dhunubi, e bakkatuuji. Nani? Daga salligaade, wona a nani de, ittude tuundi e ɓanndu mum tan. Ɗum waɗi, nde coronavirus o ari ɗo nde, yimɓe no ngulla, he wayini, he wayini. Délégation mawɗo immi Dakar, ɓa ngari ɗo ceerno. Ceerno wi, "Mi annda calligtooɗo kam. Calligtooɗo o ina juula waktu. Mi annda hono rafi memirta ɗum. Saka noon saka rafi biyaaɗo koye aduna to o woni." Enen ke tawde ken salligtooɓe. Ke en juulɓe salligtooɓe. Waktu ko eɗen calligo. Hoko kuleten rafi corona? Est-ce que? Allahu akbar. Ɗum ɗo ko neema mo juulɗo jogi, tawi annda neema o. Salligaade toujours, ko ɗum neema. Sabu juuɗe, ɓe mbi ko heen rafiiji, kamɓe de docteur ɓe kaalata, ɓe mbi rafiiji koye juuɗe naatirta. Enen juulɓe enen sahaa fof en calligto. Wadde enen rafiiji ɗi naatta e men. Ɗum waɗi ceerno wi, wonde kamɓe, masalan, juulɗo, juuloowo, calligtooɗo, o annda hono rafi choléra naatirta, o annda rafi coronavirus naatirta e muɗum. Rafi o naatirta tan ko geɗe ɗiɗi. Ayi. Soɗaade. Maskaade. Maskaade. Waɗi sahaa ɓe ngaddani ɗo ceerno maksuuji haa wayno leydi. Ceerno nangi maksuuji ɗi weddi. Nani? Wa anhu, ƴettama e Aba Hurayra, qala, o wi, "Sami'tu khalili sallallahu alayhi wa sallam yaqulu." A nani? Omo wiya. A nani? Omo wiya, "Tablughu al-hilyatu min al-mu'mini haythu yablughu al-wudu'a." Rawahu Muslim wan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Tablughu al-hilyatu min al-mu'mini." Ɗo cuɗaari, a nani ɗo cuɗaari haɗata ɗo. Walla cinkal ɗo haɗata ɗo. Haythu yablughu al-wudu'a. On woni mon, on nokku woni ɗo sallige o haɗata. A nani? Tawde ko ɗo jawe mbaɗete. Walla ko ɗo jawe mbaɗete. A nani? Walla ko ɗo kosone mbaɗete. Walla ko gajawe mbaɗete. Ɗiɗo nokkuuji fof ko nokkuuji ɗi cinkal waɗete, cuɗaari waɗete, ko ɗon salligi o kadi watte. Nani? A nani? Ɗo cinkal, masalan, ɗo cuɗaari ndi waɗete ɗo, ko ɗon salligi o watte. Ɗo cuɗaari ndi haaɗata ɗo, e ɓanndu makko, ɗon kadi salligi o haaɗata. Ɗon kadi ƴeewete. Ɗon kadi ƴeewete e neɗɗo o. Ɗo sinkortooɗo, ko ɗon ƴeewete, ɗon kadi salligi o waɗete. Nani? Ɗum woni, an Usman, an Nabi sallam qala, o wi, "Man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a, kharajat khatayahu min jasadihi, hatta yakhruja min tahti azfarihi." Annabi wi, "Man tawadda'a," kala fof calliginiiɗo, "fa ahsana al-wudu'a," o moƴƴini sallige makko, "kharajat," yalta, "khatayahu," goofi makko, "min jasadihi," e ɓalli makko, "hatta takhruja," haa, anani, haa goofi ɗin njaltira, "min tahti azafirihi," e les ceganiiji makko. Les ceganiiji makko. A nani? O wi kadi, an Abi Malik al-Ash'ari, an Nabi sallam qala, "At-tuhuru shatrul iman. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Wa subhanallah walhamdulillahi tamla'ani, aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ardi. Was salatu nurun, was sadaqatu burhanun, was sabru diya'un, wal qur'anu hujjatun laka wa alayka. Kullu nasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu, fa mu'tiquha aw mubiquha." Rawahu Muslim wan Nasa'i wa Tirmidhi. Annabi wi, "At-tuhuru shatrul imani," laaɓal ko feccere e limanaagal. Laaɓal, ko wiyetee laaɓal ko, ko feccere e limanaagal. Ndeke neɗɗo yo tinno e laaɓal no feewi, no feewi, no feewi. Walhamdulillahi, yettude Allah, kañum ne kadi, tamla'ul mizana, ina hebbina peesirɗe ñande yawmal qiyamati. Hey, yo neɗɗo tinno heen kadi no feewi. Wa subhanallahi walhamdulillahi, sennude Allah e yettude Allah. Ɗin ɗon ɗiɗi kanji ne, tamla'ani, eɗi kebbina peesirɗe. Aw walla tamla'u, eɗi kebbina bo, ma bayna samawati wal ardi, hakkunde leydi e asman, mbaɗaneɗaa ɗum baraaji haa heewa. Wassalatu nurun, juulde ko annoora. Kala jiɗɗo dañde annoora, yo hebbin ko juulata jamma. Kala jiɗɗo dañde annoora, yo hebbin ko juulata jamma. Wassadaqatu, sakkaade, burhanun, a nanii de, ko daliilu. Ko hujjatun li fa'iliha. Sadak ko hujjatun, ko hujja, li fa'iliha, golluɗo ɗum o. Tujadilu anhu fil qabri wa ma ba'dahu. Sadak kañum ina wona avocat neɗɗo o to nder qabri. Ina darano neɗɗo o, ina dugdane mo, ina yoltana mo hujjaaji makko e nder qabri. Wa ma ba'dahu, e caggal qabri fof. Wa sabru diya'un, muñal ko annoora. Wal qur'anu, al qur'ana noon, hujjatun laka, ko hujja wonande ma. Aw alayka, ay ɗo ara wona e ma, ɗo ara kadi fawo e ma, wal iyazu billahi. Andi ko ma laka wa ma alayka. Droit e devoir wona. Droit e devoir. Ma laka wa ma alayka. Jon noon, Qur'aana o ko hujja wonande ma. Aan a janngi, a waawi, walla a yiɗi, aɗa heɗo, ko hujja wonande ma. So a maayi, ko kujjinantooɗo ma yawmal qiyamati, o wallu ma, o dugdane ma, o darano ma, haa o yoltan ma hujja ma. Ɗum woni hujjatun laka. Ɗum woni ma laka o. Aw alayka, walla o wona hujja e dow ma. Aan, a anndaano mo, a yiɗaano mo, a wona, masalan, o wona haaju ma, a tuppitaaki mo, maaya janngo, o nanngu ma haa tiiɗa, o wiya njagge o, nawee mo to foti naweede to. O jaggu ma haa tiiɗa. Na'uzu billahi. O wi kullu nasi, denndaangal yimɓe ɓe, gooto heen fof yaghdu. Neɗɗo fof woni koye dawde. Gooto e men fof ko dawoowo. Fa ba'i'un nafsahu. Ndawra yeeyde hoore ma. Yimɓe ɓe, fa ba'i'un nafsahu. Gooto heen fof ko, masalan, ko dawɗo ina yeeya hoore mum, walla dawɗo ina sootta hoore mum. Gasi. Fa mu'tiquha aw mubiquha. Fa mu'tiquha, dimɗinɗo heen hoore muɗum, aw mubiquha, walla kalkuɗo heen hoore mum. Ay fa ba'i'un nafsahu, jeeɗo fittaandu mum. Fa mu'tiquha, dimɗinɗo fittaandu ndu, aw mubiquha, walla kalkuɗo ndu. Masalan, woni jeeɗo hoore mum, walla cottuɗo hoore mum. Gasi. Sa wonde aduna he aɗa yaha, ya faam kala nde pinɗa, ka dawɗo tan. Hay sa alaa ko ngolluɗa, ka dawɗo. Hay sa alaa ko ngolluɗa, sa finni tan a dawi. Heddi, kono dawrata, kono kam ka dawɗo. Heddi noon, fa mu'tiquha aw mubiquha. Ani? Ɗum woni, e ko ni. An Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Umar ibn al-Khattab. Ƴettaama Sayyidina Umar ibn al-Khattab, an Nabi, ƴetti Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, o wi, ma minkum min ahadin yatawadda'u fa yuhsinu al-wudu'a, thumma yaqulu hina yafrughu min wudu'ihi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, yadkhulu min ayyiha sha'a. Sayyidina Umar wi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, kala calliginiiɗo, o moƴƴini sallige makko, o duyi, o haali, hina yafrughu min wudu'ihi, nde o gayni sallige makko, o wi, ashhadu an la ilaha illallah, o duyi oɗo duwaaw, mbiɗa seedo, deweteeɗo alaa so wonaa Allah gooto, la sharika lahu, ko denndidiiɗo alanaa mo, wa ashhadu, mbiɗa seedo, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wonde Muhammad ko maccuɗo makko, ko jiyaaɗo makko. O wi ni, Sayyidina Umar wi, Annabi wi, illa so wonaa futihat lahu, o udditane, abwabul jannati thamaniya, dammuɗe aljanna jeetati ɗe fof, yadkhulu min ayyiha sha'a, o naatira heen kala ngal o jola. Rawahul khamsa, illa al-Bukhari, wa zada Tirmidhi. Tirmidhi ɓeydi heen, Allahumma ij'alni min at-tawwabina, wa ij'alni min al-mutatahhirina, ila akhir. Tirmidhi ɓeydi e duwaaw he ngol ɗo konngol. O wiya, Allahumma, joomam, ij'alni, waɗam, min at-tawwabina, e jaɓanaaɓe tuubuya, wa ij'alni, waɗam, min al-mutatahhirina, e laɓɓinaaɓe. An Umar, ƴettaama e Umar, an Nabi, ƴetti Annabi sallam, qala, o wi, man tawadda ala tuhrin, kutiba lahu ashru hasanatin. Waɗi fayida. Annabi wi, man tawadda ala tuhrin, kala kesɗitinɗo sallige tan. Hani hesɗitinde, woni aɗa jogii sallige, o bonaani, kesɗitinaama. O wi, man tawadda, kala calliginiiɗo, ala tuhrin, e dow laaɓal. Aɗa anndi? Ewa, wonde juulɗo waɗi ko marahiluuji. Waɗi ko marahiluuji, neɗɗo o ŋabbat. Omo ŋabba, omo ŋabba, omo ŋabba, haa o yotto oɗo marhala. Waɗat sahaa puɗɗora, calliguɗa, ndena salligi o, haa salligi o bona. Joɗɗa ko juuti a salligaaki. Ɗon puɗɗortoɗa. Alaa boom puɗɗortoɗa ni ko waɗde salligaade. Aɗa wiya ya salligo. Haa ɓooya mbatta salligaade. Sa salliginiima, ndena salligi o, so boni, jokka haajuuji ma haa njittoya juulde, calliguɗa. Njaha haa ɓooya ɓenna ɗon. Watta, sa salliginiima, watta hay ko tam salligo, calliginoɗa. Sa salliginiima, ndena salligi o. Haa ɓooya kadi calligitoɗa kadi e dow on salligi. Woni kesɗitingol ngol. Woni heewɓe ne njaha ɗo calligol, ngarta tawa salligaaji mumen ne nan ɗon. Kono ko hesɗitinde nde. A nani? Ɗum woni Annabi wi, man tawadda ala tuhrin, kala calliginiiɗo ani e dow laaɓal, kutiba lahu, o windane heen ashru hasanatin, moƴƴereeji 10. O windane e dow, o windane heen moƴƴereeji 10. Sabu kanko, o fadaani haa salligi makko boni, a nani de, o wi omo salligo.